ay bandiraɓe tedduɓe mi salmini mon mi juuri mon mi torima jomiraɗo ɗiɗo ayuji yo taw mon e dow jaam ɗum noon ceerno Oumar Doro Komi mi salminima mi juurimomo anne mi rokkima kadi calminali ɗi jawtina ɗum e dendagal bandiraɓe rewintoɓe ngoɗo ayawa fayide ngu ɗum noon yoɓe gone jaam e ɗiɗo ñalawmaji tedduɗi e oɗo tuma tedduɗo e ndeɗo moƴƴere kadi nde kuccuɗen Allah rokku men tawede ɗum e wuurde ɗum eyi ceerno Oumar layyede ko hunde nde deni islam andi layyo ko hunde nde islam heptini layya noon to banggal ma'ana mum ko hunde hirsetede e ñalawmaji julde taske ko ɗum woni layya kañum noon layya e jaati to tolno mum to banggal sharia to banggal din islam ande din islam waɗi ko catégorie ji no waɗi farilla no waɗi sunna no waɗi jiɗaɗi kañum noon rewi koye farilla ɗisi yottade farilla kono ngakki seeɗa ɗum tagui kañum wiyete ko sunnatun mo akkadatun ko sunno tengtuɗo sunno noon to tengti tan ɗisi yottade farilla kono noon fi haqqil qadir e dow on kattanɗo ko sunno tengtuɗo e dow on kattanɗo kañum noon layya kadi no paamirta fuɗɗa e nder islam ko hitande ɗiɗiɓiri caggal nde nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam feri makka telleyi madina andi gurdam nelaɗo cakkitiɗam duuɓi sappo cakkitiɗi ɗi ko madina o wuuri ɗum caggal duuɓi sappo tati ɗi o wuuri makka caggal duuɓi capanɗe nayyi nde o jibina kadi wadde o jibinama ha dañi duuɓi capanɗe nayyi nelal tellina e makka to makka ɗo o wurde nulal ngal duuɓi sappo tati o feri o yeehi madina o wuuri toon duuɓi sappo wadde nde o feri nde hitande ɗimmiri ko ɗon layya shar'ina kañum noon fandita hen ko yettude Allah e moƴƴi mum ko yettude Allah e rende Allah kadi e nemo mbo waɗi e kadi wattorde miskineɓe e wasɓe e doofolɓe ɓe ndende kañum noon ina jeeya hen kadi wurtinde sunna bammen Ibrahim onon gandi annabi Ibrahim ana layyatono waɗi saaha e nder jamanuji ni o yi'e koyɗol annabi noon koyɗol nulaɗo ko gonga e gonga o yii omo hirsa ɓiye ko Ismail o haalani Ismail mi hoyɗi mboɗo hirsuma holno jiiruɗa annabi Ismail kañum ne wiyembo ya abati babam wat ko jiiɗa ko ɗum tagui e nder manaji layya ina siftore hen ɓiɗɗo ɗigganɗe jiknaɗo mum saabu ko fotina ƴettude paaka mbaɗa ɗum e goddol neɗɗo kirsa mbiya neɗɗo mi hoyɗi mbaɗo waɗma ɗum o yima yawna mbaɗa ko Allah hoyɗi o yi holluma ko ɗum ɗon ko ɓiɗɗo ɗigganɗe jiknaɗo e jaati wawi ɗum kadi layya ina siftoran ɗum yimɓe ceerno Oumar layya noon kadi gam wawa sellude ene jogui charɗiji ɗi limama ha timmi 5 ina hen anniyade e nder diine islam kala ko neɗɗo ina waɗa yo jogo hen anniya adito o anni yo layya o kat ko qurbatun min Allah ko dewal Allah mbaɗo rufo ƴiƴam ɗam ɗo ngam mallorade ngam ɓattorade ngam rewirde ɗum Allah ƴiƴam wona seeɗa kala nde ƴiƴam rufa yo taw ko Allah tagui ina jeeya hen kadi kañum nura sallah sallam wi innamal a'malu binniyat kala ko aɗa waɗa yo gollal ngal wonde e anniya saabu kala ko ganniɗa e gollal ngal ko ɗum Allah jaggata so neɗɗo layyima ala ko anni hen sona wiyede jawdi makko no fayi o soodi ko saɗi jawdi ndi ne yooɗi elle ko basatoɗo ɗum ɗon o ala hen baraji bandiraɓe ene jeeya e charɗiji ɗi kadi kañum layya yo won gotel e leƴƴi 4 yo won leƴƴi baali
walla leƴƴi bey walla leƴƴi nayi walla leƴƴi geloɗi ko ñamate ne heewi tawa ina dagi kono layya sharɗi ko yo won gotel e ɗiɗo nayi so wona jawdi walla mbaalu yo won ndamdi walla mbeewa wona ngeloobo walla wona nagge bandiraɓe ha joni e sharɗiji ɗi yo taw kanko layya o kañum ko layyete ko ina hisi e kala ayyiba mbo ina aybina ɗum to banggal tebbuli to walla to banggal ɓanndu ndu yo taw fooƴani ha poƴɗam ɗam feeñi satti yo taw rafaka ha refi o kadi feeñi satti yo taw ina fayi yo taw ina selli bandiraɓe ha joni yo won ko hirsete ñande juulde so wiyama hande dawra taske tan so yimɓe pummi hakkaljiti yo taw ko nden hirsete yo taw kadi so wona ñande hen balɗe ɗiɗi deftuɗe hende gati neɗɗon wawi jogade gantu wasa hirsude ñande taske kono ko mbiyeten Demba e Samba miñum juulde ina sella hirsude hen to banggal laabi shariyankoji ha tengti noon biyeteɗo Abu Hanifa an-Nu'man al-Hanafiya en walla Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani laabi ɗiɗo ɓuri tengtinde hande janggo ɓaawo janggo fono sella woni ñalawma tati ɓe jottaske yo taw kadi kirse ɗe wona subak law tan gila wendogo yo taw ko caggal nde yimɓe pummi ha cilmini nde wonno ko nden ɓuuri yiɗede ko nden ɓuuri sohlede woto neɗɗo heeño ha ɓurta so tawi aɗa ina newi dal sa tini tan almami hirsi kirsa caggal mum ina waɗi kadi ceerno Oumar gueɗe jiɗaɗe to banggal layhe jiɗaɗi ɗi ko adhabhu bi nafsi neɗɗo o yo hirsan hoore mum so tawi omo wawi so tawi omo suusi yo hirsan hoore makko ko noon nulaɗo sallah sallam waɗanno sombo hirsa kadi o inna Allah bandiraɓe so wawa hirsude o lomtina so lomtini o tawe o huccita hen gati ɓurno yiɗede ko o waɗana ɗum hoore makko so tawi noon woni yimɓe ɓerɗe ɗe ne kecciɗi walla ɓe cuusa ƴiƴam e ko wayi noon ɗum ɗon kam so lomtini ina sella kono noon ina yiɗa kadi o huccita hen ina yiɗa kadi an yahudda shufra ko hirsirte ko yo welne ha wela gati kirsi hirsude ko leptude te ko leptuta ko kadi koko waɗi wonki ko Allah dagnanma ɗum gonga kono noon ina yiɗa mbaɗira ɗum e mbaydi jondi mbaydi kadi kollirowi aɗa laaɓani ɗum reedu aɗa yiɗani ɗum yo serte musalla o ko yaawi belna laɓiki ha wela tawa sa memi tan taƴat memaɗa poɗɗa memde ɗon serte hen mbasa addude gobor mettuɗo aɗa rewa hen aɗa refta hen ina halko ina fito ɗum ɗon kadi wona hunde yiɗade ina yiɗa kadi an yusammillah wa yukabbir mbiya bisimillah allahu akbar ɗum ɗo ala e sago mbiya noon taw mbaɗirɗa ɗum ko ibtigaa wajhillahi taala kay yanala ridwana mbiya noon gam yilade weloye Allah e moƴƴere Allah gam keɓa weloye Allah o saabu sa wiyani noon an teyi ko jeebo woni ɗon hunde hirsirte koye inde Allah sa wiyani bisimillah allahu akbar an teyi acci ko jeebo ñametake so tawi ka jejjitɗo noon ha kirsuɗa ina sella ina yiɗa kadi ñamde hen ñammina hen famima woni ɓesgu ma ñammina hen hoddiɓe ñammina hen sehilaɓe ñammina hen miskineɓe e dofolɓe accu ni ñammina hen hayɓe gona julɓe ɗum ɗo foof ina heeƴe e layya gati ko sadak tan koko rewirte Allah ñaam hen ane famima woto wi aɗa mofto aɗa muccira hen seeɗa seeɗa woto wi aɗa yoɓira hen ñamade ala yo gas tawa gasiri kono shari yiɗiri ni
wonɓe kirsani totta ɗumen, won hirsuɓe ko yonani ɗumen totta ɗumen hen, won hen ko hoddiɓe ma woto ƴewni ne jogui walla ngala totta ɗumen hen, won hen ko miskineɓe totta ɗumen, won hen kirsani par ce que gona julɓe ko diineji goɗɗi jogui totta ɗumen hen ko noon sari yiɗir. Ha joni ceerno Oumar gayniren tan sellata ha joni kañum tebbuli layye ɗi yoɓirde hen ligguiɗa hen. Ina heewi wona yimɓe ɗiɗo jamanuji jogo laɓɓe mumen ene jillo e leeɗe ɗe ha tengti ɗo e teeru ngam waɗande yimɓe golle ɗe, kuttanma walla kirsanma, kuttanma, pewdanma ha feewa taw wonko ɗamini hen. ɓen ɗon mbaɗata kono sella, ina sella anne ɓe ligganoma, kono noon sellata joɓira ɗumen e tebbuli ɗi, wiide ndehe dande nde walla ndehe hoore nde walla nawe cawgu ngu, ɗum ɗon yotta ko dokkal sabilillah. So tawi ina waɗi jobdi yoɓ ɗumen e poosma walla joɓira ɗumen goɗɗum. sellata kadi yeyde hen hay leeɓel hay gabbel. ina sella noon kadi ciftara en julɓe ɓe so tawi jeere nde satti dañal ngal yahrani noon yimɓe ɓe mbaɗa pied coodo layye. So tawi leyɗele sapalɓe ɓe aɗa yimɓe ndenda coodo ngeloba, kala piinoɗo totte hen tergal mum walla coodo ngaari. So tawi ko ga ina sella soode jawdi pattam lamiri mawdi fecce goto fof nawa gueɗal mum, ɗum no sella. On saaha ma taw ma considéré jomum dañi layye, anani. Ina noon kadi yono layye dammohol gotol wonande dendagal ɓesgu. So tawi neɗɗo ne jogui ɓesgu ina huufi ɓesgu mum, ina sella dammohol gotol hume hirse ɓesgu o foof o anniyo ɗumen hen wona kamɓe foof ndendi baraji layye ɗi. ɗum noon ceerno Oumar ko jubbande wonno e ko yowite taski, ko yowite layya, nde wonno kadi hunde foof haalate ko guila sowa yettade. Eyyi ceerno Oumar a jarama. Nden toɓɓere kadi en nani ɗum, kono kamɓe haalɓe ɓe foof goto foof sharia jabtima ɗum hen. adi foof nder so waɗi ɗum ene jogui hakke wadde ɗum ɗon, nde wonno kadi ko catal e nder laamu darane ngal wallude ɓe kattanani gila e liggotoɓe fitaram golleji e ko way noon. So tawi o addi miijo ngo kadi ha joni o waɗi tan ko jaɓɓal mum e nulal mum. Joni noon alhaali o ina sella neɗɗo o ɓattoɓe ɓe kumtana ɗum haaju layyo o. Kono noon e sharɗi so tawi nder koko tottiri sababu nde yo won ñamande nde fota yoɓede, ana sella julɗo o ƴetta hen o jaggira noon ko ñamliɗo, so lajal ngal yoni o yoɓa. Saabu hayso wonana nder ina sella neɗɗo o ala e daral, ina ɗamani kalis, mais o suwa heɓde kalis o ñamlo layyo o hirsoya, so heeɓi kalis makko o yoɓa, on ina hattani. ɗum ɗon noon ñawore ko nder waɗi ko ina sella, kono e sharɗi kala naatowo hen yo andu ko ñamade, yo anniya ma yoɓ ñamade nde so Allah haaji, yo taw kadi ombo hattani yoɓoyde ñamade. Gueɗel gongel ngel so tawi neɗɗo o noon hattanani, layyo o natti ɗum waɗade. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Allah fawani fittandu ko ndu hattanani. Dini Islam o ardi ko newya, ardi ko yaajede, ardi ko fawtande yimɓeɓe musalloje e ɓittede. So tawi tan neɗɗo o andi jogaki, so ƴetti jawdi janandi, janggo e jaam so lajal ngal timmi ala ko haali, ala ko yoɓiri, wona o tooñi, ɗum sharia ɗum ko woto naati hen sellata. So naati hen o bakka dine o wiyete woto layya. Sabu nane en mbiyana layya o ko fi haqqil qadir, ko hakke e dow on ɗon kattanɗo mbo hattanani jippima ɗum. Wadde noon masala oɗo mbo nder waɗi
ina moƴƴi kala baawɗo kala jiɗɗo ƴettoya tawa ana wawi sukkude yolde nde janggo jaam so tawi ko lebbi ɗiɗi walla ko lebbi tati walla ko wone contrat dossier o waɗa ɗum respecté ha wa ana yuman jaam der heɓa seeɗayal mum kañumne wona o dañi layye mum o dañi baraji mum ɗum ɗon ceerno Oumar ko hunde wawde wonde e sharɗi goto tan kala bawɗo kattanɗo ina wawi hen nadde so andi noon addanat ɗum caɗele addanat ɗum gacce o resani o moftani o ɗaminaki ɗo siiri o wasa hen nadde eyyi ceerno Oumar a jarama ha no feewi ko du'onade yimɓeɓe tan oɗo tumam gonɗen ɗeɗo balɗe sappo ko balɗe sappo pattam lamiji e nder gurdam julɗo jomiraɗo wi wal fajir wala yalin achar mi woniri fajiri e jammaji sappo gadiɗe e lewru taske ɗiɗi gonɗen koɗi keptinaɗi e moƴƴere mawɓe adiɓe wurnoɓe islam koranno ñalawmaji ɗi mbaala julde jammaji ɗi oɗon gandi oɗo saaha hijjore nani wona e ɓeni mbaɗa préparé yaade Muna Musdalifa Arafat e ko way noon mbaɗa préparé kamɓene taske ɗum noon yo neɗɗo tinno hen e dewal Allah tinno hen kadi e wadde ko moƴƴi gueɗel gonguel kadi no sawdi hen kodi ñalawmaji kewɗi tampere sobo en kaalino ɗum ñandet ina heewi kala nde Allah rokki julɓe journée fête tawata ko adi ɗum ko musalla tawata ko père de famille ji ɗi ceerno Oumar tampi sen teskima korko a horat balɗe capantati aɗa sañjo ñalawma aɗa sañjo jamma dokkeɗa julde gasirde nde ɗiɗo ñalawmaji ni ko sañju yimɓe nani jiilo ko layyi nani koltina sukaɓe nani jiilo cakkude eko yadata hen nani jiilo rewde hen Allah ɓe nani mbaɗa préparé horde Arafat ɓe nani ɓe won hen puɗɗima horde guila lewru ndu dawi ɓe nani juula jamma ina heewi pression e dow père de famille ji walla e dow julɗo Allah gayniri ɗum noon ñalawma pattam lamiji woni julde taske wadde noon yimɓeɓe yo gandu ɗiɗo ñalawmaji ko ñalawmaji ibadat dewal Allah hay so tawi noon ko mbatta ko aɗa sañjo aɗa yiilo dépense daguiɗe gam holtinde ɓesgu ma ko dewal Allah wadde aɗa waɗe hen félicité woni yimɓeɓe ko ndentinte tan woto mbaddu hen ko jeyaka hen sañjo membo yiila kono woto yawtu keerol yo taw kala ko nannuɗa hen ina dagui yo taw kala ko nannuɗa hen addantama fitino jangga e jaam ñande julde kadi ganduɗa ko ñalawma moƴƴere woto waɗ ɗum feete e maniére mo ganduɗa jaltude keerol sharia ñaam yar ñaanta moos welta juuroya kono rento ligne rouge sharia o woto yawtu ɗum ɗon dal joguimi ko mboɗo ɓesde hen so tawi temps o rokki ɗum noon yimɓeɓe ɗo e nden kadi ina mbiya yo julmo wuuri ina mbiya kala ko rewa hen Allah hewde famɗude ko nafga hen e ɓesguji ɗi hewde famɗude yo Allah jaɓa ceerno Oumar a jarama ɗum kadi ha joni ko hen jeeyaɗen te kadi ko hen jeeya saabu ko hen gurɗen kadi ko fodde yimɓe miijo hen kaala hen goto fof ne jogui miijo mum adi foof nde ɗo yontere yawtude ina waɗi deux événement remarquable hen goto ko dialogue national goɗɗo o ko élection mbaɗannoɗo e banque africaine de développement Sénégal najo no wonno toon Amadou Sidi Hott musidɗo men bandi men aywa dialogue national o minen yiyande amen ko ina moƴƴi saabu jomiraɗo yamiri yo yimɓe disnodirat Allah e deftere mum senide o wi nulaɗo ko o shawir hum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah Allah wi nulaɗo ko disno an ardi kono woto waɗa dictature disnoɓe kala satiɓe ma ɓe gurduɗa ɓe kutodirta ɓe ballodirta jewtide dokkodiron hakkillaji e miijoji sa felliti noon eko nanodira ko
bakkileɗa e jomiraɗo mbaɗa ko pelliɗɗa ko donc lesdi ko disnodiral caggal disnodiral noon ko si'nude noon yo wonde pellital e darde gueɗel gonguel ngel leydi ndi hande yettere Allah ha no fewi ceerno Oumar ko ɓurno sadde ko ina woodi ɓurno sadde ko deeƴere ɓurno sadde ko nanodiral ɓurno sadde ko lesdi jahori e juɓɓudi sa sohli safrade jaaha e dow jaam cafroyeɗa garta sa sohli janggoyde jaaha jangoya garta sa sohli ɗannade jaaha e dow jaam garta sa sohli tribunal walla édifice goɗɗo mbo laamu jeeyi jaaha e dow jaam ko woni toon hujja ma ko e hakke ma keɓa ɗum garta ko ɗum woni leydi darini jahori sa lelima kadi ɗanoɗa ko heddi ko noon to banggal faggudu to banggal business ɗum ɗon kam ƴeggoto tan no jippo ko aduna o fof rendi ɗum ɗon wona e kala saaha yo wano yimɓe jiɗiri ni heddoto noon kadi aduna o joni ko aduna leegal gotal aduna o fof ina wuuri ɓittede ina wuuri tampere alay saago yimɓe pecco hen kono e sifa global sen ƴeewi Afrique banggue hirnangue hande no wuurdi ni enen jetten Allah ha no fewi ɗum ɗon kam soko Allah mboɗo waɗa félicité laamiɓe mboɗo waɗa félicité population par ce que hande eɗen gandi ko kewata e hoddiɓe men eɗen gandi ko kewata e nder dunde Afrique ha tigui noon Afrique banggue hirnangue wadde jetten Allah ha no fewi ganden wonko Allah fecci men gueɗel gonguel ngel bandiraɓe hewɓe na mbiya candidat Sénégal folama to banggal banque africaine de développement ɗum ɗon kadi ina ɗisi jaadade par ce que hande Sénégal ƴetto ko jaɓɓal kesal ɗesgal yaharude ko wiyete anti systéme ko wowano e aduna diplomatie aduna o ko aɗa sujjana aɗa ɓafana ko wiyeteɓe occident aɗa kala ko jiɗɗa kullitaɓe kala koɓe jiiɗi mbaɗa anne sa yiiɗi hunde ɓe mbaɗanma hayso tawi koɓe mbaɗanatma ko walla koɓe mbaɗanatma ko yadani scénario walla yadani ɓuural ma janggo jaam on ɗon systéme Sénégal no daasi hen kosgal oɗo saaha et c'est normal ko demande population africaine ha tengui noon population jeunesse o jeunesse Afrique foof hande ina yiiɗi anti systéme o wuure seeɗa nde wonno Afrique ɓooyi dasede ɓooyi ɗowede ɓooyi waɗede mouchoir ina hutore no werle ɗum noon sa yi hande hay fuɗɗima jaɓɓal anti systéme ala e saago diplomatie ma wodana ɗawira wodana hiiɓira kono noon yo jomum en gattan daro ha tiiɗa ganda kadi gonɗo gonga hayso yewama yo jaɓɓu tan so ɓooyi tan gonga folat Allah jarama jarama tigui a jarama an fewi ceerno Oumar mi weltanima mi weltanima rewintoɓe ayawa ngo Thank you.